Sambala ilam dolam jaje kapelle dare domam de bidaha deje morale ganalando bini mala mamiyo pinga birmo nyagi na wala giropa ayo ram haurami jenyi ni samba papo samba tamara ni ma jamni samba samara ni ma jamni samba kesel maro gante pawaro ko wallahi samba saga ladan ko wallahi samba saga ladan ko wallahi samba ya ladan ko samba te do jamba jara samba te do jamba jara ko te ni mira pila jara ko samba mo ta gida ko samba ma marando ko do yete samba pawaro sabu to bangi yaltinare nde kalɗen joni joni woni ko qualité e nder jayniyankagal kono ko jomiraɓe leydi ɗum e simore nogas e joyi ayemu nogas e joyi jomiraɗo wi allah wi goɗɗonoɓe allah joom yurmede o ko ɓeen yahoɓe ina jalkini e dow lesdi simore nogas e joyi aye nogas e joyi hay sa yeehi suratu al isra mallam kono wiye e wiye e walla ete abusi jahraɓe hoto yaɓɓir leydi ndi mawmaw sabu a wawa hefde leydi ndi ete a wawa hefde ceɗɗel tule e allah tagi ɗe sa yeehi suratul luqman aya 17 ha aya 19 ko noon kadi wiye to banggue yaltinare e poɗɗen wadde e sahaɓe dokkirten kabuji wona tan dokkirgol kabuji ɗo ko e mbaji kuftitinde kono enen en nattat e nder ndin mbaji kuftitinde sabu ko en élément e nder ndin ɗon mbaji kono ɓurno yimɓe ete hoto yaɓɓir leydi ndi bewre sabu allah yiɗa fiitotoɓe becce yankino e jaɓɓal ma lesɗina daade ma sabu wulaango ɓurngo añeede ko ngottanaago mbabbo firti waɗi ko hay an dokkirowo kabuuji e sahaɓe dokkirta kabuuji jarani feetaade jarani ɗaɗɗum humilité ma no foti wawi rokkudema so tubaako allah walli en ha tubaako fewni en ɗum ɗo firti ko ya haaldu seesa ma ɗum ɗo yimmin haala maɗa kono umatowar gomo sene waɗa joni publicité micro ma tan radio ma tan ma mawniddade ma tawa jarani wi madame musde tan gulɗanɗade ɗo hono no waɗano publicité ɗe mbaɗata goɗɗum koko fati e murɗal jikku mo ganduɗa o koko wiya dani ka dokkirowo kabuji e ko jagguɗen e jaagiyankagal ɗum hadis o wi so numɗal nattiɗo wonde jorta ɗe dargo yonti mbiɗa sikki ko lisa jabɗo mi addani e source hadis o ɗum ne kadi koko foti addede an dokkirowo kabuji o jogo source woni jogoɗo ɗogata kabaru o yo won ko laaɗi sen ƴeewi joni dendagal hadisaji cedduɗi hen e ñawɗi hen kala hadis mo jofnoɗa ma wi rawa holon rawa kay yo wonan ko kaari abri ƴetti e nelaɗo wi yo wonan woni source information ma o a rokkiri ɗum gonɗo noon walla waso goɗɗum e nder dokkirgol kam e nder ngal mumɗal ngal jomiraɗo yamiri en l'islam yamiri en jaagiyankagal e dokkirgol kabbuji en jalliri en ɗo en numɗo e kala ko eɗen mbaɗa so en duttima e deftere risala ma en taw e nder ɗamal cettugol e ko wiyete ko holno neɗɗo hol fotɓe settade e holɓe fotani settade ɗum so en nawti ɗum eɗini ɗum en nawti ɗum e to banggue dokkirgol kabbuji wonata ɗon ko conflit d'intérêt wadde cettugol kañum a risala itani ɗum ko demal fuɗɗiɗingal kono ɗo naatirde cettugol ɗo ma taw ko sertade ɗon hol fotɓe settade holɓe fotani settade so en duttima e nder jaagiyankagal nangata en ko conflit d'intérêt wonko fotade naatde e cettugol sabu arisal serni en ko woɗɗaade ko ɗo ɗo teesɗo toɗɗum ɗo won ceerno o ñaawan ko ɓoyan ɗo no koye ñaawide tees e annaaɓe ɓe haali wi e ko nanndi tan ko haali nannda to haalno mbiɗa jogii e kalis mbiɗa waawi rokkude on téere kam fulɓe
wuro ine wiye Paal fini subaka maire o wi kala pullo kala zone nagge koto tati commune alors waɗi kemmi ɗum kemtini Samba Diop nder mo ɗum ministre de l'élevage Samba Diop Allah waɗi ñande hen kam heɓi waɗi message am o teltini préfet o e maire o tawi ko ɗum gooɓa o dari hen haa ɗum iri o teltinimi galle Oumar Sow o wi kam a jarama docteur ɗum ɗo woni wallude ministre o yiide gone ene dooga gara karanade hande o mbeɗa sikki ene jeeya eko jayniyamkoɓe meɗen mbawi wallude en ko mbawi wallude pulaw mbawa ɗum leydi men ndi ko etade ha gonga feere kono etade kadi ha keɓen ɓayde mbasen añede ene fotiɓe men mbasen warede tawa waroɓe en ɓe mbardi en wona ɓurde en wonde jamarede ko ɓurde en hewde jimmoɓe to laaɓa e ɓurde en heblanade ɗum e ɓurde en jogade kabiri ɗum message baɗɗo fayi tekki hen woni woɓɓe reddumi ɗum haɗa jeeya e to duumat laamu guine woni ko e suɓaade militaire ɓe mbaɗi examen résultat ji jalɗi manifestation ngaji waɗi hewɓe mon jiɗuɓe télévision wonde résultat ji wona kañum en wona gonga o yalti kono gonga jaltuɗo o ko tableau statistique centre laje ko ganduɗa kañum woni endu wonsude ɓuuɗo jago ɓe ƴetti hen ko noon ujunere neɗɗo faw e nder ɓen ujunere hen temeɗe yetta ko mallinkoɓe hen temeɗe ɗiɗo ko forestier hen temedere fullo fawde nogasi jeeɗumen so tawi e nder Fuuta jago arme ene ƴette ujunere ene ƴette hen fulɓe hen ko sappo ba firti ko gawko jaɓat ɗum kam firti ɗo sa jeehi ko wiyete ko Guinée maritime e jeehi Guinée forestière ɗum kam wiyete ɗuɓe jeeya ɗo kam ciɗuɓe jittotaki ko hono ɗum ngandeten juuriɗen ko bayyonu no kalɗanade mballen caloɗen kadi wonde enen ɗowoɓe ngañi defi goɗɗi kono kadi caloɗen jaɓde geneere min ɓe teski e Sénégal ko ɓoyi wona waɗi golli kono mbeɗe teski e Sénégal ko ɓoyi nde Alpha Condé woni opposition so presse écrit kono jaydeɓe Sénégal sone kaala haala Alpha Condé ɓe wiyata mo ko l'opposant guinéen kono soɓe kaala Ba Mamadou Banque Mondial ɓe wiyata kono leader pol e cotisation aji Alpha Condé min mi ari galle makko ɓe wonde e yimɓe Conakry sukaaɓe makko moniri min neewi nde min jooɗe makko haa bato amen gasi mimon kono an sukaaɓe ma to danoo galle ma to moniri min neewi ɓurɓe ɓe nodda ɓe ngara nde ɓe nodda ɓe ngari o wiɓe ko min wii on ɗon mbawa semde fulɓe tiriɗe wona jinna ɓe dañi en woni ɗe tawa ina naaɓi ɗo wona gine ɗum firti ko ɓaali enen nganndi ɗum enen hannde darnde meeɗen jayyankoɓe meeɗen ɓe kaydi ɗum jayyankoɓe meeɗen ko hol feere mbaɗeten kaalen goonga e newaari kaalen goonga mo ngannduɗaa ene haɓɓanoo ene jiɗɗi wona ene haɓɓanoo ɓen dogoo walla hen oɗon jalɗoo